Sénégal haɗani e Dakar capital leydi ndi ko yiide ɗen caɗele gonɗe e koya ɗe kollirtake addani Windere TV sosede beele ma waw hollirde caɗele ɓesguji leydi Sénégal mo kala ɗo wawi joɗade. Allah mi reɗi ndiyam ɗam ɗi wiya wonde foore sengel darima ɗo neɗɗo foof haymo ala jeeyi ko baali walla yeeyi babba mum kono noon so tawi woni awdi robinet nana ayi kono hay batte ala ko ƴettata so ndiyam woni ɗiɗo ɓulli paaɓe goni ɗiɗo ɓulli gorɗe goni ɗiɗo ɓulli aɗa ƴooga aɗa yara an kay ko ka dansira gonɗa e o saaha koye tampere min goni hande huɓɓo janggo daro amin jogui forage o wona forage o henna ko barillo goni hen suba o addata ndiyam seeɗa ɓe keɓani sukaɓe so jeehi ƴogoyde beddo toon mbaalo beddo toon tekkoy welno ko taw haɗa ummi aɗa dari jaaden boylon to jurnoɗa boylon kon jiya réservoir momin jogui ɗo so tawi a ƴoguima ha paari siyaɗa ha laaɓa ko foti yaade wuuro ko yerodirta ni maximum kene wona ha ƴooga hadde 1 heure de temps yimɓe mbawa yencinade hen kooma ndiyam ɗam dambo toon ɗam wojja hokka yimɓe hay deedi musanɗe fan buɗɗiɗi kala ƴoɗo foof yoɓat sele mbeɗa yiɗi noon contour forage o kesso garɗo o eyyi min keɓorimo ko ballal lenano ɗum ɗum waɗade e colonel Samba Kalidou e teddugal makko o yeeyani min wawi wallude min ɗo tan hande ko rubiŋaji galle foof fooɗo rubiŋ naata e nder galle muɗum wawa caɗele ɗe mbawa iwante min sukaɓe jahata jaggo e bammi sukaɓe rewɓe worɓe daro woyni gadda ɓoggol jolna cafa min dañi hen bidongaji ndiyam min nawta wuuro min guppiro e tekki min jara hen ndungu hikko ko noon boyli fof mabbo e ndiyam min ngala ɗo hen komin jaari min jinno wallede robiñaji forage o ɓe puɗɗinoma asi ɗum ɓe jokkirani mo ndiyam ɗam ko ɗam dartiɗam ha joni ɓe garani jokkirde tagui min jiiɗi ko wallede pour jokkite min mbawa dañde ndiyam kalne min keeɓi caɗele e guesa he somin kalni kaw Samba Kalidou o waɗi hen jungo makko ɗo jontu gonɗen ɗo caggalam on jii koye installation hydraulique o wona beele to tolniɗa e nokku he e jardin foof tawa ɗo wawi hebde ndiyam min ngala ambulance min ngala case de santé somin dañi ɗo blessure joni min ngala ɗo min joli hay médecin goto feera hembo ar sinaɓe formate ɗo neɗɗo mo ganduɗa janggani saabu minen wuuro ngo sa ƴeewi guila 1960 ngo sosa ɗo konko hoɗo sosa joni wuuro ngo changement ala hen kadi ne waɗi min sok ha ɓurti wona rewɓe wona sukaɓe wona dabaji ene muusi amen ha ɓurti to ndungu to miɗen daña toon probléme uji kewɗi saabu miɗen jooɗo ɗo joni alay saago ma jaaha wuuro lijotoya soko ina woodi soroɓe e kuɓeje janguirde duɗe pattam lame tawani jolɗe ɗe goɗɗani wonɓe duɗe mumen jommini e ladde ha nandi e jullaji kala e saaha ceertani e woytade goƴaji munen kono tan mbay kono yejjiraɓe ene adda jomumen caɗele jagol gol e gartugol ni muusi pasuji ɗi yimɓe potani pour kadi suɓe je mbaɗi ɗo examen haaɓe dañi ɓe naɓate ko ɗo wiyete yeera walla dagga par ce que min jahat ɗo guila 7 heures min jaaha ko koyɗe kadi min gartirta ko koyɗe 2 heures somin jattude min kirde kadi ko koyɗe janggo pallal ɓe aussi kadi ko noon jara ko koyɗe guila koola ha padalal kono min gori ene moƴƴi amen ni ɓe daña ɗo hen kadi ko wayno cantine oɗo école hay cantine o ala komin ɓen jangguɗo hen ko cantine depuis 2012 nde min natti hebde cantine waɗi sahaji min gara min mbasa dañde min totto waɗi sahaji min daña waɗi sahaji min gonɗo ha 11 heures ni nder ɗo guila 7 heures ɗanaka woni ko iwano to banggue arta hande komi tarto holko jiɗɗon yo état o wallu on min jiiɗi o walla min koye dispensaire l'école ndiyam duuɓi e kitale jawti e gonkaji ceertuɗi kono ha joni eɗen nangti
e pine men tippodirɗen ɗum e yaadu adunuya ko ɗum waɗi kala mo jiiɗa koye hande jooɗi yeeƴo hanki soyno janngo ngam heblanade ko arata. Ya jogoro jam doro Mamoudou, ya jogoro jam jagaram juude, ya jogoro jam beñu gannam yo holko wawi waddini ko wona Allah. Jam nyalle montaniraɓe sangulle waale yo holko wawi waddini ko wona Allah. Bandiraɓe oddi ni siwol wano so tawi laamu teeli hakkunde tulde naaɓe e coyrinkoɓe kamɓe turanɓe ɓe kamɓe jogoto laamu ngu ha solution dañe. On o piiɗo hen hande nde woni cukalel mawni ko debbo o yimiritama ko baba limiñam jom puccu waɗɗo duuɗe feɗa. J'installe Kaw Alsan Sy comme délégué de quartier de Touba Malika. Et dans les brefs délais, on va tenir un conseil municipal pour le confirmer. ne jeeya e golle Vingre TV hollirde aadaji e kesam hesagu e joljole e kala fan. ko duuɓi sappo so tawi min darima min mbaɗa mo décoré wawa yonde fayida makko mataw ko hande ko wadde emprunté mum tan e ñalawma o kono duuɓi sappo subaka fof hoɓe kene bandiraɓe moƴƴe ɗo ko ceerno hamme amadou li o to ko ceerno li ba noɗe mayi hewde ni ɓerdam ɓuri hande so tawi noon eɓɓi oɗo programme donc miijima kam hen en tant que artiste mi arda e Oudda Dioura ɗum ko weltare mawde. min jetti Allah no feewi par ce que ɗum ɗo e nokku ɗum ɗo wonno meccal amen. So koɗo are nder galle arata kene woni miskino koɗo wertane foɗolama koɗo moƴƴe wona gawulo buɗinene man jari Amadou Kane ko andiya men ko goto keri ɗi nafata hakkude jogol e Matam nafanno kadi gila nder haajuri kadi wona Baba Mal wona Moussa Sow wallal yimɓe fof ko darde yimɓe fof darde Mauritanie kadi e Sénégal noon yeeɗama ummade min en tant que ambassadeur Moussa Sow coordinateur PUMA ha yettanma e bandiraɓe fof hande ɗo e Diella woni 3e jour ko gandanɗa hoorema tournée de sensibilisation pour le démarrage lancement de golle parɗe repeuplement du fleuve o ene gona hen hande ɗo min jofniri Siley gisa noon ko waɗe e gurdam muɗum ko hay goto wawa haalde ɗum wonɓe ga ɓe ina ndendi ina dari darde men ɗo en hande walla sababu garal men ɗo en hande e Grand Théâtre potital jaabi ɗo en ko hunde wande fayida no feewi saabu ɗum wonɓe gandudirano wonɓe meeɗano yidirde jiwdiri ɗo en ni te ko bandiraɓe ɗum koye nafoore jeeya jibinede amin e Dakar addanta amin yejjidde to min gummi min basito ɓesgu amin hande janggoɓe eɓe janggani koko waɗi avenir fono yo yaad leydi e gandal yimɓe yo janggo yo jangi so wayo gayno baali men nayi men noon eɗen gona e pijen jalen jewten kono hen sahaji no pinirten ni wonata ko weli men ha cikken won guutu ngo Allah rewata en hayso en jejjitani mayde ina woodi kono wona e on nyande jakorinoɗen jaltugol aduna goto e ɓesguji men nafuuji o wi nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete tawde wona baba riwatanma ayde saka yumma yeccite wona ɓiɓɓe dandamo jawdi haala kan yejjite riya sari ko faabu koɗe barru molete wadde mbaɗen jikke meɗen e annabijo Muhammada sallallahu alayhi wa sallam yiɗi wajade en soko juuɗo ma yi tawde laabude lootoye yo looto fardu e sunna ñande ma yi lootoye yo andu holko woni farilla lootongal o anda holko woni sunna lootongal yo looto fardu e sunna o wi kala bawɗe fandade ɗo o wi kamɓe pop ɓe panɗo o wi kamɓe pop koɓe jiɗi yettinde ko o hasne o juule e julɓe ñaago o tefanoye yo juul ko adiri juulo yeede o tefanoye mo wuli fof ne taw toon moleteɗo Muhammada
sallallahu alayhi wa sallam. Abdallah Eliman non o winde fittanu joka ñamde gasin holdo joñete tawdo na babari warama ayde saka yumma yeccite wana ɓiɓɓe dandamo jawdi haala kan yejjite aduna e sippiroji mun kala ko halja nde wanno ko en julɓe gonɗinɓe ko ɗum saabi kala ko weli walla ko metti en jejjitta diine men ha nangen e goɗɗum ko wona ɗum ko ɓuri hen weltinde e weytinde jeetatoɓe tatoɓe ɓe kalɗen ko worɓe tato rewɓe ɓe maaroɓe ɓe ko ɓiɓɓe belcoynaɓe juma o ko bonɗo on annabi noon sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo ɓurnaɗo windere wonko jangguinno en e banggue social wonko jangguini en e banggue wallude musidɗo mum juulɗo e banggue wallodirde e nder koye men e yiɗodirde neɗɗo a wawa walludemo taw a yiɗamo juma o fuɗɗa mahede ko 78 tuggude 1980 ha e o saha mo gonɗen ko ceerno men khalifa men Alaji Ahmad Tidiane eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah jurnu gurdam makko ɓeydanamo sembe e bisimilla to banggue ɗemgal bisimilla banggue golle ɓuuri forde e bisimilla banggue ɗemgal o wi kanko de o waɗi taras mo ganduɗa hay goto wawa ɗum Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ina jeeya e karamatuji makko ɗi Allah teddinirimo kamɓe fof aljanta kamɓe fof taw wiide kayitaji makko kam fof aljanta koye amin ya rabbi min mi wawa ɗum ko Allah kam o wi toon ko haali ko o wawa ɗum kono Allah ne wawi ɗum alhamdulillahi ñeeten Allah on jangɗo en kawrindo ene feddeta ɗum seykhode jani en mbaɗi jamma men ari ha ɗo en eyi ko adi fofof noon jamma o ko siftorde hen annabi o sallallahu alayhi wa sallam o wi serde en diine addanani en sertude addanani en sertude so tawi wonko ari noon to tawi noon wonko ari yiɗi yiɗi en serdude en sernude poɗɗen ko salade jiya neɗɗo ina waɗa hoore muɗum gratuitement mbeɗen ƴeewam ni woni yeesam ni Allah tagirim belanda dafa yonda gonimi ke wadde fiyam sa waɗan fima sa resam kaba ɗo fima caɗele ɗe noon koni sifori eyyi hamin jogui caɗele to banggue gandanɗa hoorema ndemato banggue ndemato eɗen gandi enen foof hande ndema moderne gonɗen ndema moderne noon wonko wi ɗum jomum so tawi ne rema wonko sohlata ko ha heewi ko wayne gandama produit barowo huuɗo ho ko wayne kadi leydi ndir jiiraɗo ma waɗe traité waɗe reeme baɗo guesa koba seeɗa e ko yaya waɗi andi yimɓeɓe mbiyat tan kalat tan ko ɗo mais o wotoɓe jejjiɗe min jogui 25 hectares remete tan ko maaro ya noon wonno mo jogui haqqille makko ne ndema no feewi kanko wiyata tout est possible jirimi baɗo guesa ni golle ɗe foof nanɗo ka sifi ɗo to daariɗen ɗo ene koye leɗɗe goro lombi hakkude meɗen ɗum heewani e nder Fouta ko wona ɗum baɗo guesa kala kone golle nanɗo en jii baali nanɗo gertoɗe nanɗo boje nanɗo ndawuji nanɗo baɗo guesa en jii ñaaki nanɗo e nder guesa he maɓe ñaami ɓe kaari ɓe keddi ɓe mbi joni noon holno mbatten ɓe mbi hol jiɗɗo ɓe mbi ene jiiɗi ngala kalis dokke ɓe mbi ene jiiɗi en jogui kalis cooda ko kañum no mbimami kañum jogui hoore mum sa waɗi ko moƴƴi tan a waɗi a fewni tan ene wawi yaltinde depsuji ma dañani kadi ko guuruɗa hay sa heɓani ma dañi no guurduɗa kam kadi ma hewɓe fayɓe maɓe ma dañan ko poti hebde ko autorisation goɗɗo mbiɗeɓe nanni pour noruji baroɗe cewɗi pour fo wawa nehede toon foore waɗini kam fo wayde ministére o signa fo waɗe ɗon taw tourisme an aronoɓe ɗo ɓe jahata ha Fouta ɓorede bibje haɗata regde helde koyɗe woto haɗe ewnade ko ɗum waɗi Windere TV eto emo kala nde heɓata gueɗal mum e jondeli certuɗi ciirol mo kala eɗo wawi caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam
en jetti bandiraɓe ɓe no feewi bandiraɓe aynaɓe o wi en janngo 4 avril hitande 2023 waɗata duuɓi 63 ko keɓɗen ndimagu koye meɗen batteɗe appliqué nder leydi ndi wele ene ndewna e lawol ɓawde ene yaada e marchandise uji natoji leydi masalan eyyi ko wayno leɗɗe cafroteɗe médicament ji hôpital uji ɗi walla pharmacie ji ɗi couleur coye woni jaune yadata koye couleur ko wiyeten ko violet e couleur biyeteɗo orange o ene yaada e couleur mo ganduɗa o kañum woni bleu ɗo waɗetno lambaji ɗiɗon dinguiri hannde so tawi wiyama juwete hen koye dadorde ilam ummima dow naate wuuro ummima wendu salli naate guijlon fof no fotirno kuɓeje jani rawɓe ɓe gandanɗa hoorema jooɗiɓe ene goni hen saaha en dañi hen perguite e ko nandi hen mi ɓuranima andude ko kalanmi ko eyyi ɗum kam mbasoytomi tan ko il faut que yimɓe ndento ɓe mbiya kaari tottama minen min keɓani gueɗal amen walla kaari tottama ñaami adda haareji adda kadi jiiɓodiral hakkude wuuro adda kadi hankkadi yaaha ha jibina en hakkude yimɓeɓe donc ɗum ɗon ene jeeya eko leader uji keewi wadde te à chaque fois kadi eɓe mbaɗa eɓe mbatta mais enen ndeysani en pamani mboɗo sikki te kadi en gowta caggal mbiɗa ko yomin kalfine leydi ndi soko tawi Allah waɗi a ardima leydi ndi to banggue cellal ɓalli hol paƴe joganiɗa ɗum saabu wiide tan somi laamima mami waɗa noon ɗum ne weeɓi mbeɗa jooɗo mbeɗa waɗa gandanɗa hoorema hay siko neɗɗo goto ina wima mi weltima machallah aɗa weltini ɓerde hay siko neɗɗo goto ko yettere Allah donc ko hunde welndem kadi sa ligguima sa arte galle ma hatta mbaɗa golle galle ma pewna en tant que aduna kala kaɗa waɗa musiba miijo janggo ne woodi kadi internet woni hunde mo ganduɗa kala so naati kala ko naati hen majjata mayata tatan taniraɓe ma ni jiya ɗum adi yaltinde e ɗemgal muɗum mbaɗen galle fulɓe ɗe to Agnam Godoto ko min Ibrahima Oumar Kane katan leyɗum Agnam yaɓe kaldo e ma o te mbimi hol sababu mbimi goto kanko e hoore makko tawde o heesi haw are galle o wiyama woyɗo lela woyɗo yara woyɗo ñaama ko Oumar Doro komi heewi wiide ko ɗum ɗon noon yooɓe tinno soɓe gaari ɓe mbaɗi déplacé ɓe dogui responsabilité mabɓe to galleji mabɓe ɗi soɓe gaari e galle janano ko defa yooɓe ñaam teɓe keewa koɓe deƴƴi ɗoɓe lelna yooɓe lelo ɓe mbasa yurnade yurnitade saabu ɗo kaleten cikkuɗo ne wawi wonde o nana holliri ene wawi wonde mo sikkani ne wawi wonde o nana duña neɗɗo goɗɗo ina duusa ɗum beele ne wawi wonde deke ɗum ɗo so arno ɗo e duuɓi 3 adan walla duuɓi 2 adan leydi ndi liggata ko nde ferloto tagma wiyede yamun pour ganda hankkadin ko Allah rendini on Allah andi an e goto ko mbaɗɗon ko 20 ans walla mbaɗɗon ko 5 ans walla mbaɗɗon ko 15 ans ɗum ko Allah andi kono hatta ham tar kanko nan ko dewgal addimo ɗon e galle he andi onon ɗiɗi ɓe foof ko onon pote oɗon gorko affaire kamɓe ɓe nanodirani leader uji mabɓe nanodirani ɗum tagui sa yi hay koɓe piyete e defetaji ɓe nanata ɗi yimɓe ɓooyi haalan ɗum Macky Sall waɗa yo andu yimɓe makko ɓe nanodirani ɓe pamodirani ɗum tagui hay financement jaltinteɗi yo population tawta ko ɓuuri hen yetta ko yimɓe koye mabɓe haɗata yimɓeɓe ne gullito président de la république hoorema haali ɗum e yewtere mum ɓennuɗo nde o haali o wi wonde ɓattude population on temps mouvement no wiye ɓamtare ligueyel Sénégal on mouvement noon jaadumi en 2017 jaami élection législative min gari 26e sur 47 ndewen Allah jokken enɗam politique ko gueɗe aduna joljole poɗɗe moƴƴinde hakkude men fotani wonde dalilu ceertugel enɗam men soko wondi e nunɗal jibinta ceeral laamu kala ko ɓooyi Allah ko itta e ma watta e goɗɗo ɗo ene serti e Dakar ɗo ene serti e wonɗin capital régional uji ɗo ene serti e wonɗen guuri e nder Fouta te ɓawde enen fof ken ɓiɓɓe leydi Sénégal
ko enen fof ndendi poti e nder leydi ndi. eɗen nganndi le président Macky Sall liggeyima ɗo ene liggey mo nganndanɗaa hoore ma hay goto mijino ko ɗum ɗon wawi wonde e Sénégal. ɗum waɗi noon Macky Sall ko liggey ko eɗe jiɗi ɗum continue goɗɗo ara liggoo ko foti noon walla liggoo ko ɓuri ɗum ɗon. assalamu aleykum bandiraɓe, ko min Ablaye Thiam salminti on ɗo e inde coalition Wareef, ko min woni tedde liste coalition wiyami ko Hamadou Hunare. Façon presque poste fof mo eɗen keeɓa hunde en keeɓi, kono hay goto hen tengtinani wonde ɓaadi président nomi kam komi fuutanke yomi darano ɓiɓɓe fuutankoɓe keeɓa hunde ha président Macky Sall hande ne heddora lebbi 5. tey ñoo xam ne ñoom lañu jiite ak ñuy jiite seen diggante dafa ñagas lool. mi weltima no feewi no feewi no feewi. oɗon gandi noon ko paaɗen ɗo e dow mum mi junnotako hen no feewi tawde jammini. sa jogui projet ma moƴƴo rek sa waɗi politique ma moƴƴo ma Allah walle ɗo ɓendirɗa. soko ndiyam ala haydara wodata, ko ndiyam woni gurdam e kala fannu fof. mo heɓani ɗum hatto suno kono mo heɓi kala welto. Dawde Gounass ñande 17 février 2024 sababu nde forage uji pattam lami batteɗe nder leydi Sénégal. hande ɗo ɗo yarate fondation yaara 53 e forage mo ganduɗa waɗama. kono e subaka hande o Allah yettini en wuuro en wiye Boñji e caggal mum en ndewi wuuro no wiye Ɓokkilaji. Allah nawi en ha jalluɓe e jamugel en ko ɓoyani ko en jettima wuuro ene wiye Hamdallah. ko welema mawɗo mana ɓe dañi e oɗo forage. alhamdulillah caɗele giɓi min jooɗotono min ngala ndiyam min jooɗo pecce jamma oɗo saaha hande forage uji tati ɗi ɓuuri jaram yimɓe ɗi ɓuuri jaram jawdi ɗo forage uji tati ɗum ɗo ko sowde pittali wiyete. ɗum ɗo so tawi on jii ɗum on ganda tigui ko waɗete ko hunde wande fayida ko waɗete ko yimɓe ne cohli ɗum. teddungal fof yiyama kono hande ngalɗo jaɓɓugal so tawi on jii ɗum on ganda tigui rigui waali jantan gurol suli bubu gasirde walla sawalami yero jaam koli tengel la ɓe keblanima gueɗe ɗe ha no hannirta ni. ɗo ɗo yarate hande manan gonɗen ko e nokku en wiye mana Fummi Haara Jobbe. ɗum noon Amadou Diallo mboɗen ɗo e ɓoyde may gasen bandiraɓe ko heddi Vindere TV le monde en miniature. kala ko goto wawi ko ɗiɗo ɓuuri aduna ko ballodiral. on jarama e duusoɓe Vindere TV gila ɗo fuɗɗi ha ɗo yarete. on goppani Vindere TV heedi caggal. Vindere TV ha yesso ko lawol. Vindere TV le monde en miniature.